Fenaande ñappay kono siyay. Dabbunde haala ko balɗe tati. Haala président Cellou Dalein no e wa kaaƴe e ɓaawo marto. Sabu na alaa ko fusiri hay biiren alaa. Ko anndingol on hanki. Ɓawto ka président Cellou Dalein waɗi discours victimisation, mi yiino yimɓe buy no yalta. Président Cellou Dalein a parlé, il a fait ça. Il y a eu combien de likes, combien de commentaires? Après 24 heures, ko ɗum woni suite on? Honɗum? Cellou Balde yahi Dalein, o waɗi ton meeting, ay gooto maayaali. Ko anndingol jamaa on, konngol e ɓaawo kuugal, ɗum ko haala Tamba Dufa. Ay non on meeɗaama wowlaneede yon terto ɓe fenooɓe wiyayɓe, ay président Cellou Dalein wowli, Palais Mohamed cinq on dimbike. Honno ɗum dimbata palais? Haaju avion e ko ponji taƴata. Onon si président Mamadi Doumbouya ndaari yo, ara himo kirɗa on. Parce que himo anndi ko comédie. Mi anndinay on huunde wootere. Woɗɗitiiɗo faabotaako ka wuro. No mi wowliri non kadi, wonɗo ka ɓaawo hoggo fewjataa ka nder hoggo. Anndi ko honɗum aaninayno président Mamadi Doumbouya? Ko si tawno président Cellou Dalein no suusuno artugol la Guinée. Maa no suusuno wi'ugol yo Dalein taw yaltu maa Labe. Ko anndingol ɗon, votuɗon oui ba, votuɗon non ba, menen Guinéen majorité on, men votay oui. Sabu na hannde, kala ka neɗɗo Cellou Dalein woni, neɗɗo président Mamadi Doumbouya no ɗon. Donc ko anndingol ɗon, sumu suudu yonde e ñemete, kono ko ɗe alaa gabitti ɗen ɓurata anndude. Hanki on sooƴi, alaa ko on wowlaali. Après 24 heures, ko honno yalti? Cellou Dalein, il est populaire, il est écouté. Et après? Ça sert à quoi? Hannde, so tawi président Cellou Dalein no heɗa, yo ɓe noddi manifestation Conakry. Ma ɓe ni o militant ɓe maɓɓe ɓen yaltu e leydi kaariri. Ndaara ko honno feƴƴata. Jama on duwama faamineede. Menen objectif amen o wona piiro e Sonko e haala. Haray le 21 septembre gaño dekka e poson. Na ñande muluku moɗa toni wojjata. Sabuna pullo Fuuta duwama faamineede wona ko wonno hanki woni hannde. Haray ko doyi Sonko ngon, sooƴo ngon, haala e ɓaawo kuugal. Menen ɗum no kirɗa men. Ko ɗum hanki, men acci waɗɗon ŋeŋ, ŋeŋ, ŋeŋ. Hannde kadi haɗi continue o. Dabbunde haala ko balɗe tati. Way wasi waɗaano. Parce que alaa effet. Donc, wurlan non yurmude e kirɗude, ko ɓe wonɓe innude, wo président Mamadi Doumbouya naɓanaama vidéo o. Kala ko waɗi président Doumbouya ndaaray. Parce que kanko mo mari comédien ɓe extraordinaire, wonɓe Netflix, tawooɓe ko opposant ɓe Guinée, c'est des blogueurs. Donc, haray ko anndingol on, yi'ugol ko Cellou Dalein waɗi ɗum na ko sattani président Mamadi Doumbouya. Kono anndite, depuis président Mamadi Doumbouya laami, président Cellou Dalein no ɗaɓɓutude, no yiidira e président Mamadi Doumbouya o ronku. Ko ɗum tawno ɗon maapaade taw. Nani woɓɓe ninna, ka palais ton hannde ɓe ɗaanaaki. Ɓe maayaali kan, kono ɓe ɗaanike. Ay weeti ni, ɗi fuy waɗaali. Haray ko anndingol on. Alpha Condé wanno vidéo fin d'année feƴƴunooɗo, himo wowlana armée Guinée. Ɗum haɗuno président Mamadi Doumbouya laamagol. Alpha Condé e Cellou Dalein, si ɓen ɗiɗo darnaama, ko mo ɓuri hulɓinaade? On ɗo suusaali wowlangol président Mamadi Doumbouya goɗɗum. Ko président Cellou Dalein wolta Doumbouya haɗa ɗaanagol. Donc, mi anndina on senndindire soobe e samakala. Senndindire fenaande e goonga. Haray jamaa on no duwa anndintinneede. Haray hannde kadi o birdi birdi lanni. Laaɓa e nani. Ko hombo votante le 21 septembre ka référendum? Yo gaño dekku poso. Ottere ben kullunku. Haray ko ɗum mi faalno anndinde siɓɓe e yiɓɓe. Hino gerdeede, no gerdeede nani. Wassalam.